Nyande mawde nogas bawti ujune ɗiɗi e nogas e nayi caggal jibinede annabi Isa mo jam e kisi woni e mum o in hawre aljuma sappo e jeeɗiɗi dewo dayro ujunere e temen nayi e capannayyi e jeegom fergo nyande malade men kettoɗen Lawgure Fulfulde TV. Ar ha mbaɗen sifti namɗo joni baañoowo goto ene woodi so felli o fiɗi o warat ko ɗiɗi kono so felli o woofi o warat ko nayi on kam ko holi on? On baañoowo ko mawnde sa juuli e waktu woni a juldi e almami juulaton ko darɗe ɗiɗi kono so waktu daɗima woni a woofi juulata ko darɗe nayi ande siftinamɗo joni rewɓe temedere nguni donki hortini debbo goto ari uni hortini ɗum kam ko holɗum firata? Rewɓe temedere nguni kortinani debbo ari uni hortini ɗum ko lewre koode temedere ngari donki wadde lewlowal lewru woturu ari waɗi lewlowal o yi sawtuwol koolaɗo jaamo ceelaw e malaɗo jallo mo luggere poole boɗeji. Lawgure Fulfulde TV wi'en jawdi aduna ina wawi hebde ko wana yiɗam mi yomma ma mi yomma jiɗami wona ko jiɗɗa ko jinta mo jiɗɗa o ala nde wonno ko yiɗa yiɗede ko yiɗande Allah yo jam ñallu saraw e adunaru ndu kala.